Banndiraaɓe, eɗen ngaddi hannde winndannde waawnde naftude en e nguurndam. Kono ngol ɗo ngadduɗen ko geɗe 30 baawɗe waylude nguurndam no haaniri ni. Kono hade ndeen, mbiɗen ñaago ma mbaɗa abonné ngam kala ko ari ɗo keɓa. Kala mo njiiɗa e aduna ma yan. Woɓɓe ngummo, woɓɓe njokka e lelaade tan. Laawol ma yaawataa so tawii a janngittaako juumre ma. Mahdi ko toowi toowi ko fof, ko tuufeere wootere fuɗɗorto. Ndiyam, kala ko yaaji yaaji, ko toɓɓe ndiyam ndenndi. Alaa sehil mo alaa sikke. Saɗa ndaara kala sikke a dañataa sehil. Waɗ ko poɗɗaa waɗde ko, hoto fad hay njottoor gooto. Alaa caɗeele ɗe ngalaa feere, kono ina waɗi feere nde rewaani laawol. Ko gacce e ma njamfoɗaa kam laawol gootol, kono ko gacce e am njamfoɗaa kam laawol ɗimmol. Hoto yoɓ hay gooto njoɓdi mum ɗoon ɗo timminaani golle mum. Hoto yeddu hay gooto e hakkunde yimɓe e kala ko waawi wonde. Rokku yimɓe ɓe njeɗu ɗimmo, kono hoto rokku ɓe njeɗu tataɓiiwo. Hoto fonndu nguurndam ma e nguurndam woɗɓe ɓe, sabu a anndaa ko ɓe ngoytotoo. Ko yimɓe ɓe njaggir ma ko, ɗum ko jiyanɗe maɓɓe, kono jiidaa hay dara e ko ngonɗaa ko. Teddin yimɓe ɓe, kono so yii haa aɗa yedda ɓe, jippin ɓe les. Sa wonaani jaambaaro, mbaawka ma feeñata, sabu hay gooto anndataa ko seerndi ɗum. Hoto ƴettu hay feere wootere tuma nde mbeltiɗaa e tuma nde kaaɓɗaa. Hoto ñaaw hay huunde wootere tawa a anndaa ko woni nder mum. Hoto ñaaw hay gooto tawa a anndaa mo. Yimɓe ɓe ɓuri salaade ko kaalnoowo ɓe goonga. Hoto heddo e nokku gooto mo a rokkaaka ko mbaawɗaa. Junngo umminoowo ma sa yani ɓuri 1000 junngo foɓɓonoowo ma sa yottiima. Kala ko mbaɗtaa yo wonir Allah. Sabu saɗa waɗana neɗɗo nde nattuɗaa waawde fof, o yiyta ɗum. Alaa baawɗo waylude ko yawti, kono eɗen mbaawi janngude heen ngam peewniten ko arata. Wattu hakkille no feewi, firtaani kala deƴƴuɗo ko alaa jaabowol. Ko siiraani ko ɓuri mawnude aduna ko waasde waɗde ko siiraani. Sabu mo waɗaani ko siiraani anndataa hay dara. A waɗataa hay dara, a heɓataa hay dara, a wontaa hay dara. Kala ko njiiɗaa e aduna ma gas. Ardin ɓe njiiduɗaa e kala ko waawi wonde. Kala ko jamma o juuti juuti ma ñalawma ar. Geɗal mawngal ngal poɗɗaa huccondirde ko fittaandu ma. Alaa ko a waawaa heɓde so a parii waɗde kala ko ɗum naamni. Lekki suuɗataa ndiyam mum hay so na soppee. Hoto fat hay dara ngam mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko. Te aduna ɓuri raɓɓiɗde e no miijortoɗaa ni. Te hay gooto anndaa ko hol nden. Tinno no feewi hakkunde ma e joome, sabu ina waɗi janngo nokku ɓurɗo aduna, te ko ɗum tan waaw ma yettinde toon. Banndam, sa dañii yaajeende, kaalnaa min holko ɓur ma welde ko haalaa ɗo ko haa samedi garoowo.